ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lapol palol dande maayo gorre wayi wargo maayela gambi ba patat jingiraya fallema kon waktu yoni ha to masina ñoro kame jomboka ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal hoore jolidi ndi Macky Sall kikiɗe hanki o joɗodima e maître Abdoulaye Wade toon to galle lamorgo ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaji no fewi ko fate banggue dawrugola to leydi Mauritanie hoore jolidi ndi yurnitima koninkoɓe leydi ndi oɗo sawo holliti ɓeydi duuɓi mabɓe ko fate banggue foftere hakkude duuɓi ɗiɗi ha faynma duuɓi tati toon to leydi Mali wuuro wiyetego Sévaré woɗɗani mofti no fewi ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon ha ñalawma hanki a faynma kikiɗe ponoje duppama toon ka mintere ɓe lafaji mbulaji ɗum ne kadi ko wonno toon ko heewen wujjama oɗo saha kuulal hirto lelo waɗama toon to Guinée Conakry keerol hakkude leydi Guinée kame Mali ko julankoɓe jena toon otoji tati hen jula mawɗo goto wasi hen fittande muɗum taw ko biteɗo Demba Amadou Diallo to Nigéria ndi wowaka Maroc Royal Air Maroc kan tigui yana to bowallaɗe diwoje ngal Lagos ganduɗa yoga e bagasuji nawama toon to Burkina Faso ko jango Moscow waɗi e juma gota taw ko wuuro wiyetego Sala Mosi yimɓe 16 mbasena pittali mumen Abidjan nano lumbo e maaje ndiyam caggal nde toɓoli mawɗi jippi toon yimɓe joyo mbasena pittali mumen to leydi Tunisie ñalawma hande o kenon million ngaji jeeɗiɗo neɗɗo jalti gam suɓoyade lamɗo mumen musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake jam gondaɗo kan Alhuseynu Yero Baba ko miñuma cankiɗo kan Abdoulwahabu Yero Baba ko miñuma cankiɗo kan Moustapha Yero Baba ko miñuma cankiɗo kan Cillo Yero Baba ko miñuma cankiɗo kan Marjana Yero Baba ko miñuma cankiɗo Alhaji Ali Abouba ko baɗuma cankiɗo to Lugi Sayba taw ko dillowo e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓe ndendi kamɓe kala ɓe gullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe e Mauritanie naɓe Sénégal naɓe kono kadi Lugi Sayba naɓe kala ko taari ɗum kala gorgol naɓe kala aɓe gullo ɗumen jaltugol aduna mawniɓe hen banggue kaw mabɓe hen banggue joom wuuro ngo hen banggue taw kadi ko biyetenoɗo kan Mahmoudou Ali Yero Baba kan Mahmoudou Ali Yero Baba kan wonno joom wuuro Lugi Sayba gorgol yalti aduna noon ñalawma hanki o walla mbiyen subaka hanki o toon to Nouakchott ɓandu makko noon yettima toon to Lugi Sayba ko ñalawma hande o wira toon to Lugi Sayba gorgol weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Habous Diallo eɗe nelda duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala taw kadi ɓattake iwri koye musidɗo men guiɗo men mo kewɗo nande sawtowol muɗum e jayde men weltare ɓiɓɓe fulɓe biteɗo Ali Abouba ko kawmakko yalti aduna wirama ñalawma hande o toon to Lugi Sayba e neldi duwawde gueno yurmotomo yafomo kono ne kadi guila hanki duwiɓe ɓoggi karalleje kala en duttiɗu men duwaw yo jomiraɗo windanen baraji ganden sunare so wayini hen moni kala ko poɗɗo duwanede ɓattake docteur Djibiso safriyanke ngana wittiyanke leɗɗe ngana taw kadi ko gando leɗɗe kumpitiɗo leɗɗe ha tente ñabbuli mawɗi ko fate banggue kyste fibrome kono kadi hernie ko wiyete hémorroïde ɓandu ɓuutor tan ha neɗɗo heewa dak kono kadi infection ngaji ɓuɓri ɓaleri gorko jaaɗo ha fuɗɗi ustorede ɗeɗo gueɗe kala kanko docteur Djibiso mo safra docteur Djibiso ñalawma hande o ne tawe toon to Barkewi noon
nona woni koye ngoral maayo leydi Sénégal ne tolnodiri e waali jantana kono ne kadi toon to barkewi woɗɗani loobali hay seeɗa kala noon jiɗɗo hen ko laaɓi ma en dokku noddirguela docteur Djiby Sow ne tawe to galle ceerno Sharif Boubacar Haydara to barkewi ɗum noon ganden docteur Djiby Sow nanɗo oɗo saaha mo gonɗen jomiraɗo no rokkimo mbawka ha tenti e ñeñal ko fate banggue leɗɗe kumpitiɗo yoga e ñabbuji so tawi ari ha yettima ma o safre ha jiiɗa kono kadi kala rafine jogui coggu muɗum no yarata ni hen docteur Djiby Sow sa yiiɗi hebde ɗum so tawi ko leydi Sénégal mbatta ko 78 353 28 92 walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 numéro leydi Mali 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ene sabbi ona kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira sappo e tati yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya kabruji men ɗemgal pular no mbiruɗen e gardidi kabruji men to leydi Sénégal kikiɗe hanki o yoga e jayndeli kami haqqillaji e guite kala duttitima to galle lamorgo to caggal on maître Abdoulaye Wade laaminoɗo leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi ha yettanima hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi sori ndi woni duuɓi jeeɗiɗi ko nden tigi lomtimo horejo leydi Sénégal o saaha mo gonɗen woni Macky Sall taw kadi kamɓe ɗiɗo kala ndenduno landa goota caggal on nde herƴo dawrugol ari hakkude mabɓe certi ko nden tigi Macky Sall dañi ƴamde leffol laamu jomiraɗo rokki ɗum duuɓi jeeɗiɗi noon kanko Abdoulaye Wade o haaldani e Macky Sall o yahani toon to galle lamorgo to kono noon caggal lewru mandiɗo hendu nogas e jeeɗiɗi nde beldal waɗi hakkude mabɓe taw kadi saabi ɗum tigi ko sernaɓe leydi Sénégal khalifaɓe diine kame aada tuma nde dogi hen haɓe mbawi haaldude ñalawma hanki kikiɗe kono ne kadi Abdoulaye Wade yeehi ha yettima toon to galle lamorgo to hanki noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe jolodima ɓe dañi yewtude toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fati e banggue gurdam leydi Sénégal ha tenti ko fati e banggue dawrugol leydi nde Abdoulaye Wade noon wasiyima horejo leydi Sénégal Macky Sall nde wattata haqqille mum kame guite mum kala nde renata ngaalu leydi ndi ha tenti ko wiyete pétrole kame gaz ha e ngaaluji goɗɗi cuuɗiɗi kala caggal nde ummiyoma yaaha o jaari horejo leydi Sénégal tuma kay nde jaɓɓimo jaɓɓugal payidingal no fewi toon to galle lamorgo to ko wona ɗum konon kanko Macky Sall horejo leydi ndi o fodini Abdoulaye Wade ɗo tan e dumunnaji garoji anda kanon happu o kono kadi ma o yilloyo ha to galle oɗon joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale subaka hande o accident musɗo baɗɗo toon to Grand Yoff taw kadi ganduɗa koye pomme émergence taw kadi ganduɗa ko toon tigui biso teɓɓiti yani ganduɗa ken wona yimɓe jeetato mbasi en pittali mumen dadiɓe ɓe Parcelles Assainies guditi en losko yañgo no fewi gam yidde andude oɗo hen accident kawniɗo kadi mo hewani wadde dani hen e holko saabi oɗon accident ɓen gañiɓe noon nawama hôpital tawete toon to Grand Yoff eɗen mbiya tan ɓen mayɓe hen ɓe yo gueno yurmo ɗumen yaafo ɗumen nanda ɗum aljanna illiyina ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Touba toonne kadi ñalawma hanki o ko huɓere nde to kuɓeje tati tegodirɗe ko ɗen tigui nderguiti ñalawma hanki o ha ganduɗa no waɗani mayde kono kam waɗi tato gañiɓe hen nawama to hôpital taweteɗo toon to Touba Mathalibul Fawzayni ha joni toon to Sénégal keddoɗen dadiɓe taweteɓe to Tambacounda nangui jeeɗiɗo taw kadi ɓen jeeɗiɗo kala ko tumaɓe kene woni joni duuɓi tati ene ɗannina yimɓe taweteɓe falde Tambacounda ene ɗanninaɓe faade toon to leydi Liby taw koye ɗanle suuɗayro ɗe ndewani lawola ɗum noon mawɗo mabɓe ko debbo onne kadi jaggama inde makko noon huncaka kono wiya tan o wiyete ko ka ene wawi wonde Aissata Kane walla Aissata Kanté walla Aissata goɗɗum e goɗɗum kono kam ko kaɓe mbaɗi inde makko o yarata koye duuɓi 49 hollitama noon wonande kala moɓe ɗanninta heewi yebde ko ujunnaje temedere e 50 ujunere ha yettoyo toon to leydi Liby oɗo salan kamɓe kala ɓe tawe e cuuɗi niɓɓi ɓayde kay ɓe ɗanninta yimɓe koye niɓɓere aɓe tawe cuuɗi niɓɓe oɗo samu gonɗena haade mabɓe darade yeeso procureur gam faade e yeeso ñawowo Khalifa Sall gonnoɗo e cuuɗi dumbirɗi jaltuɗo gila tan e darode nduɗo hen lerdu gonɗena kanko Khalifa Sall noon
nyalawma hanke wo yillo yima to galleji ɗiɗi Ousmane Tanor Dieng jaltuɗo aduna e hakkunde ndeɗo hen hitande to galle Ousmane Tanor Dieng ton to Fana joom suudu mum ne tawi toon wo yettini toon duwawa caggal nde iwi toon nde fayi to galle joom suudu Ousmane Tanor Dieng ɗimmo toon to centre ville woni hakkunde Dakar ko toon tigui wo yeehi gam duwano yaade ona nde o yettini on wardi tigui ko cehilagal hakkude makko e Tanor Dieng caggal kamɓe kala ɓe ndenduno ko landa gota ka hinde PS ɗum noon oɗo saha mo ngol wettini duwaw gam duwanade wonande oɗon caggal siftinde ona kamɓe kala koɓe landa social serdiɓe tan ko caggal muɗum tumande Tanor taw tawi makki kanko wo serdi ko ɗum woni ko serdi jiyanɓe mabɓe kono kadi kanko Khalifa Sall o holliti oɗo saha mo gonɗen kala ken wiye deftere dawrugol ko ɓennuno ko o hippi ɗum ha laaɓi o hippiti deftere dawrugol gongol oɗo sama o hoccu lawol makko gam yidde ƴewde peeje peccorɗe dawrugol kesol ngol o jogori ummanade sen wi toon to leydi Sénégal paalen ko to leydi Mauritanie siftinde on hanki jamma won habaru yalti kabaru no gonɗani kala saaha ɗum woni ko kaleten ceerno ɗaha dukke taw kadi komo Nouadhibou gonɗo e ɗannungal mum toon to Makkatul Mukarrama gam waɗoyde umra mum juuroyade annabi tedduɗo yeehi key kene wonde cellal mum yettima toon ne selli ene jaam kono hanki jamma won winduɓe e defte mumen page uji men Facebook ha ganda nateɗe kala jeyna wiya o yalti aduna ɗum noon wodani tene kadi wodani kanko ceerno noon o waɗi audio makko o holliti omo selli o mona e jama caggal nde gueɗe ɗe mbaɗi noon wulangoyi ha yetti galle makko yimɓeɓe kala jeeyi ha mbemi hen no fewi kono caggal mum taw ceerno kañum koko ɗanino toon to Madinatul Munawwara ɓe nani jokkodirde yaaduno ɓe ceerno ɓen koliti ɗum wodani eɗen mbasi yimɓe tan oɗo saha mo gonɗen kala mo jiɗanɗa mayde annene ya taw a yiɗanani ɗum hoorema ɗum noon moni kala yo tinno reeno anda ko habrata ganda ɗiɗo hen kabruji ala ko dañata hen haydara a dañata hen Allah a dañata hen jama dañata hen haalisa so wona saɗa ɓeydana jomum nema e jaam tana ɗum noon wodani tene kadi wodani on kabaru kalaɗo kalɗo noon mataw a yenanaka joni toon to Mauritanie keddoɗen Sahara Média ko jayde wiite noon hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Ghazouani yurnitima gonka koninkoɓe leydi ndi officier so officier kala kamɓe kala ɓe ɓeydanama taw ko yaade ɓe foftorde mabɓe ko wiyete altraida ɓeydama ɗo wonno duuɓi 60 faamen duuɓi 3 walla ɗo wonno duuɓi 60 faami hen duuɓi 3 walla duuɓi 2 ɗum noon oɗo saha mo gonen yogay koninkoɓe jarata foftorde mumen ko hakkude duuɓi 64 e duuɓi 63 beele kadi golle mabɓe ɓuura garɗude beele kadi ɓe ɓuura wawde ɓoyde e nder armeji leydi Mauritanie taw kadi koye sembeji leydi Mauritanie e wiide hoorejo leydi ndi joni to Mauritanie keddoɗen Sahara Média ko jayde wiite noon halfinaɓe ko fate banggue gandal weeyoji taw konde hinde météorologie ɓe ɓanggini ñande aljuma kikiri nde yimɓe poti rentade no fewi ha tenti hoɗɓe banggue funnague kame hirnague ɗum noon fuɗɗata ko ñalawma hanki o ko fate banggue keneli cattuɗi no fewi kam e diƴƴe ma jaltutene kadi ma duumo ha ɗo talata paaɗo woni tan ha ɗo hen ɓaawo janggo ma duumo no fewi ɗum noon wonande ɓen tenoyoɓe remoyoɓe aynaɓe ɗannotoɓe kala ene mbawi wasde woɗɗoyde nden to no fewi caggal keneli gulɗi jaw walla men keneli boɗeji coyi baɗɗi looci ne yaade diƴƴe ma soyne tene kadi ma yiya e nder nokkuji ɗi kala joni toon to Mauritanie keddoɗen Sahara Média ko jayde wiite noon ɓe kolliti wonande balɗe ɗiɗi walla men ñalawma goto yimɓe ɗiɗo mbartima e nder Nouakchott hen goto warti ko Tafrakh Zeyna goɗɗo no wartiti koye nder Nouakchott Tafrakh Zeyna noon ko leegal tawetegal e nder Nouakchott kanko on bartiɗo Tafrakh Zeyna o nawa ko hôpital mo Cheikh Zayed tumo nde o yetti toon tawa tikko mo felli hoore makko kural e hoore kono andano ko noon so tawi ko bartiɗo walla ko baraɗo ko e wonde kala kam loskoji ɗi kolliti ngal ɗo kural no arde makko ni ɗeɓa tawade kono ko bartiɗo ni goɗɗo on kañum adda ko hôpital mo Nouakchott ardati koye heñayru no fewi taw mo heddori seeɗa kono docteur ɓe kolliti wo yalti aduna tene kadi ko bartiɗo kamɓe ɗiɗo kala ko kure e koye ɓe pi koye mabɓe kono anda ko saabi ɗum hawde saha mo gonɗe noon loskoji ne jokki firti noon ñalawma heccanki ko ñalawma mawniniraɗo teddiniraɗo ko fate banggue ɓen wartotoɓe taw kadi ganduɗa sabatu ɗum ko ngakkude haqqillaji no fewi hollitama noon leydi Côte d'Ivoire ɓuuri tigui wonde leydi ɓurdi wawde wartede nonne kadi Sénégal ne hen jeeya
e jiiɗeɗo balɗe kam Mauritanie kañumne dañi ɗeɗon caɗɗele to Mauritanie keddoɗen ha joni catal bitengal tasiyas Mauritanie jaltini ballal tekkungal no feewi ngam wallidde ɓen jayiyaɓe taw koye toɓoli garnoɗe e nder leydi Mauritanie sifti noon kamɓe catal ngal ɓe kollite kala hitande ɓe kewi wallidde yoga e cuuɗi safara ko fate banggue leɗɗe cafroteɗe ko nonne kadi ɓen safrotoɓe ene cafre ha ceella taw joɓani hay mboɗo ɗum ne kadi ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗena ɓe jaltini koppreje jonɗe no fewi ngam wallidde ɓen jayiyaɓe yoga e toɓoli taw ko bannoɗi e nder leydi Mauritanie sen wi toon to Mauritanie paɗen koto leydi Mali taw kadi ganduɗa ko seppo wulgo Diawa gonnan waɗi ñalawma hanki o fenma kikiɗe kirɗo toon to sévéré noon sefti noon kan mintoreɓe ɓe laafaji mbulaji taw koɓe hinde ministre mo loni ne tawi toon kono ne kadi kan Barkhane koni koɓe leydi France ne tawi toon kamɓe ɓe kolliti wonande wonde toon laafaji mbulaji ɗi wonde toon kadi koni koɓe leydi France hay batte ɓe nafani leydi Mali ɗum noon oɗo saaha ɓe natti yiide kala kene wiye dawrugol leydi Mali e nder kala kene wiye dawrugol leydi France e nder leydi Mali hanki noon ɓe duppi ponoje ɓe mbawi laaɓi ɓe ceppi haɓe jetti kan mo laafaji mbulaji ɓe dañi tigui duppude yogay contenaire uji ɗo ɓen ɗo konno en ji woni yimɓe gujji yogay matelaji natte mumen ɗum noon ko wona ɗum ko laamu ngu holliti en mette mum no fewi kadi gardiɗo ministre mo loni holliti rima jaam yo artu konin koɓe tawtemin ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen kuulal hirtolelo waɗama toon so tawi tan nangue muti a mutat saɗa weela saɗa metta sa mutani mutayta ko toon to kasso ha joni toon to Mali keddorɗen hoorejo jagorɗo leydi woni Boubou Cissé ñande aljuma nde waɗi jillu mum faade toon to mofti ha tente wuuro wiyetengo Sufrollayi noon ne tawe nogas e 4 kilométre hakkude muɗum e mofti nayimo to noon ko catal darnal ngal bitegal Dédéra ngam yidde tettude armée ji ɓen joguitiɓe taweteɓe nder leydi ndi beele jaam duumiɗo ne arta toon tijjano noon ma joƴini armée ji mum kewon ujunnaje jeetato e temedde joyi neɗɗo kono noon oɗo saaha mo gonɗen joƴƴini armée ji mum ko temedde ɗiɗo neɗɗo kono kadi ne era ɓen pelle joguitiɓe armée ji kala ne mbawata joƴƴinde taw kadi ganduɗa koninkoɓe ma jogo ndenka e kisala mumen ɗum noon ko toon to jawral leydi to beele jaam duumiɗo ne arta toon to Guinée Conakry paɗena julankoɓe taweteɓe hakkude leydi Guinée kamɓe leydi Mali taw kadi ganduɗa ko tefankoɓe ko fate banggue nayyi ene jahanno daral bitegal dila taw kadi ganduɗa woɗɗani wuuro witego Kourmale ko toon tigui ɓe paano kamɓe noon nde ɓe garno haɓe ɓenni pomyel gotel ne ɗon wonno oto gadiɗo nde ari ko ɗon tigui worɓe jani mum taw ko joguitiɓe armée ji ɓe dañi tigui jippinde wonnoɓe hemɓe kala ko joomum joguino guila e ngaaluji ha e jawɗele kala ɓe tetti ha laaɓi wona nayyi wona haalisaji wona téléphone aji caggal noon nde werla ɗimmo goɗɗo ari ɓenni pomyel ngel ko ɗon kadi ɓe teeɓi ɗum ɓe jippini wonnoɓe toon ɓe kala ɓe tetani men ten ɓe tettini en gorko goto ken wona million ngaji tati on noon dañi fawde mabɓe jiiɗi mum seeɗa no fotiri kala mobile tatiwel ngela ko ɗon tigui gorko joom ngaalu wonno jeyaɗo to Nioro biyetenoɗo Demba Amadou Diallo on nde ari ha ɓatti tigui andi ɓeɗo ko yanaɓe yiiɗi wadde marche arriére ngam yidde tournude dogde ko ɗon tigui ɓe daaƴe mum kuure kañumne hawre kuure ɗe memi ɗum ko ɗon tigui werla o yaciri caggal ha natte ladde sukkere ɓe tawimo toon ɓe jooɓi fittanmo kala ko joguinoɓe nawi gaynako makko o noon coggannoɗo jawdi makko on noon dañi suuɗade kono kuure ɗe janani e muɗum on noon dañi yiideɓe kono ɓe kalata ko ɗemgal bambarankore kala ko joguinoɓe nawi ha laaɓi oɗo saaha mo gonɗena kulhuli jogaɗi hen noon ko poste goto police walla gendarme aɓe ɗo neɗɗo winditono sene naata nokku o on poste nde ɓe gaari subaka hay goto ɓe tawani ɗon kono ɗo sagam tuuma yata wona armée o ko ay wonde kala ma en garta sen keeɓi ko ɓuuri hen labde taw ko toon to Guinée Conakry kanko jaltuɗo ɗo en duwanima ɓesgumo kala nde gueno yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal maɓe julɓe kala to Guinée keddoɗen ha joni balɗe ɗiɗi heddino e seppo wulgo jaw ñalawma janggo ɗum noon ko hanki wanno taw ko cetal biyetengal FNDC ɓe kolliti leydi ndi kala koɓe seppoɓe ngam hadde waylo tugnorgal leydi ndi ngam hadde kala kene wiye woote membitela ngam hadde Alpha Condé ƴamtude dawal tataɓala ñalawma hanki o noon kene wona yimɓe yonɓe no fewi taw ko jeeyaɓe kaɗon landa lundo nanggama noon ndumba hay seppoji cuwata wadde seppo ngo noon ko janggo ngo tijja
ngo waɗa e nder leydi ndi sen ngi wi toon to Guinée paɗen koto Burkina Faso wuro wiitengo Salamosi ene tawi nder leydi ndi juma caggal julanaɓe sanga 19h fayama 20h ko nen tigui sa seeɓe na toon joƴƴin toon pettoje mumen fetti noon ɓe pettini hen ken wona 16 mo neɗɗo mbasi pittade men yimɓe ɗiɗo gañi ɓe noon e tawe hakkude wurɓe e mayɓe kono haɗa ɗo gonen hay cetal gotal e ceete seɓɓitiɓe waɗani revendiqué gam wiide ko kañum waɗi nguɗon jango sen ngi wi toon to Burkina Faso koto Côte d'Ivoire paɗena aljuma ha fayma aset toɓɓoli mawɗi jippima toon to Abidjan ha ganduɗa leeɗe kewɗe jolima kame ko taari Abidjan kala ha ganduɗa yimɓe jeeyo mbasen pittali mumen ha tenti nokku biteɗo nokku biteɗo adduwo nokku biteɗo Adoni Santé toon kadi galleji kewɗi nana Kumba Abobo ko legal galleji kewɗi nana Kumba Bakka Bo ko legal galleji kewɗi jolima toon siftinde ona yontere yewtundene toon kadi toɓoli mawɗi garini toon yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to Libéria Monrovia radio ɓurnogo hettede toon to Monrovia lamorgo leydi Libéria witengo Rot FM uddama to uddi ɗum ko laamu ngu caggal nde police ji jonɗi feewi ngari guddi caggal nde ɓe ñiŋi laamu leydi ndi ko fata banggue yoga e trafic aji ɗi ndewani lawol ha watta audioji kewɗi sari e nder WhatsApp mo leydi ndi caggal noon tumede yoga e lundiɓe ndewno toon ɓatakuji mumen gam ñingde laamu ngu no feewi yimɓe nayi noon naggama en tawi juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen to Nigéria aljuma jewtuɗo kikiɗe sanga jamma ndi wawa ka air Maroc Airlines taw ko ganduɗa ko jippotono ko to Bowala Murtollo Lagos ko toon tigui ka jippotono e wiide jayde wiitende Dali Trust ko jayde leydi Nigéria ɓe kolliti worɓe joguitiɓe armeji ko ɗon tigui naate bowol ngala dañi foɗodirde remorki jolnoɗo bagasuji o haɓe dañi hen nawde waɗi pelodiral gulgal jawno fewi wona ngol woni goo noon wadde ɗum e hitande nde ɗon nde gonɗen hakkude hitande ɗum waɗino to bowol laaɗi diwoje ngal leydi Nigéria sen gui wi toon to Nigéria paɗen koto Gabon Ali Bongo ndimba rokkiri kaɓirɗe jonɗe no fewi taw ko dadiɓe leydi ndi yettini ɗum ñalawma hanke o jagorɗo kalfinaɗe gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu kewno 30 moto taw ko motoje diddoje yogay taxi ji walla yogay yimɓe nonne kadi autoji 6 taw ko jirlotoɗi gam nden kay kisal ne wondi hen autoji 4 taw ko minibus uji kame autoji 3 ciwlisi ɗi noon jilloto tan koye viluji mawɗi ɗi taw koye viluji kesi taw wona tan yoga e leeɗe ɗum noon ko yidde sembolinde nden ka e kisal nokkuji ɗi kala sen giwi to Gabo ko to Tunisie paɗena kene wona million ngaji jeeɗiɗo ñalawma hande o jalti gam suɓoyade lamɗo mumen caggal dawal ɗimmal nde yeehi biteɗo Kayit Sayida ene wonde biteɗo Nabil Krawi taw kadi ganduɗa ko ñalawma hande sanga 19h ko nen tigui bureau ji waɗi guddal sen keeɓi résultat ji ɗi ma en gartoy so gueno haaji to Haïti ñalawma heccanko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon sifti nanduɗo lewru kala ko seppoji mawɗi goni toon gam wiide hoorejo leydi ndi biteɗo Vignel Moïse yo iwe laamu ko ɓuuri yawde yaccade caggal tumedi ɗum ko fati e banggue mbuñari tijjandi e nder leydi ndi siftinde on leydi Haïti ko leydi ɓurdi wasde no feewi e nder nokkuji muɗum ɓe kolliti noon lamɓe ɓe ko lamɓe yiɗɓe mbuñari no feewi oɗo saaha mo gonɗen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin tongan noon kabaruji men garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso andirde ko musidɗo mon guiɗo mon sil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena